bandiraabe am to bi yebde aya wa habilude pindi tv ciagal yettude geno gondo jondo en julle rasul sallallahu alaihi wasallam non en calmini khalifaabe diini e khalifaabe adana pular wiatuni khoynaade asman jarani posndirde be mbi ko dilli fof won ko dillini dum kono tan ko dillini dum buri dum dole nuletaake asman ko buri ciurki eden kuccindire o mo gondo da ko jinnaado men ifra galo yantude salamato ko ben ngoni be gonduda be njotiden do holka jawtaten ko yewtete ko dug nyalaamu mo gonduda ko ciubaado ene wiye ruttude teddugal o mo gonduda ko mawdo leedi senegal hono makissal nden hadi men ardi e ko jogorden ko yewtude en tototo mo gonduda ko ifra galo o salmindira yebobe ayaw habirde pindi tv a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim musibe teddube yebobe ayawa habrirde pindi tv on chalminama gor fo indi mum yettode mudum en chalmoni le president directeur général abou sambo job musirde seyli eden chalmina aussi ba modi mo ganda hore maka kam yewata dowata de do yewtere mais également eden chalmina ibrahima chomban mo ganda hore maka woni cameraman bo wondi o eden chalmina non yebobe ayawa habrirde pindi tv pop adi en ja ton to bangi rewbe to o ko salmato sow o salmandir tigrigi e yebobe ayaw habilodo pindi tv assalamu alaikum ayaw pindi tv on chalminama on jurama en chalmini dendangal mawbe pindi ha hebi les fof chalminama jurama ko weltade tan hande arde do pindi ari wadda men do interview e nyalamo padeno merci joni ifra galo njabanten ko ko 22 mai kon hadi men haldi dum nyalam eden bay rutade sedo holna nyalamo ardi no jeggira ha wada wiya ko nyalamo dutu rutude teddugal mawdo leedi senegal hono makissal jarama ba modi nyalamo o o ardi tan ko ni ko aynaabe leedi ndi ene jidi rutude horejo leedi senegal teddugal e golle de o golli ko hibi ko leydi faade hande faade gaynaaka miijo go non bulni dum ko honorable député Aliou Demburu e fedde wietende convergence e pelle aynaabe wonbe be gonde de e der leydi he pop e aynaabe leydi ndi pop miijo go ngare ndutten président de la république Macky Sall teddungal hay goto lundaka hay goto yani e hay goto yani ala kadi koko foti wa won kadi koko haani so tawi gayna ko senegal wi en route president de la république Macky Sall teddungal musibe teddube wallahi ndaw ko haani sabu hodon gandi aynaabe leydi ndi hodon gandi gaynaaka leydi senegal boyde tiadel mi jubba hen tan tiadel seeda sa jeewi 1973 wiete hitande bonde woni catastrophe gaynaaka burde mawnude medo wa wiide ni e afrique kono memi senegal memi jawdi memi hay aynobe jawdi ndi kono hay goto teskaaki hen kam kosngal mawde leedi hay goto teskaaki hen kam jaagorgal rewi hen 2001 on yi buubi bannodo jawdi se ko gasde yimbe cikano ko leedi ala lamdo leedi ena gasata lamdo leedi neli kono kame hore mudum kam o yiaka sa jeewi higgu enen mba kebden ko boyaani woni bali manudi diwan kungel on ji president Macky Sall hore mudum ko do immi wadi otoji mudum yehi jeewoy aynaabe rende mabbe sunarande itti 1 milliard wadi hen dum do ko fannu goto tan on ji ko wayna alimade betay o wadi hen 12 milliard forosuji pastoro forosuji ganada hore ma ala foko takidi immade jardin imminani hotel imminani immini tanko sawa temetati forage ganada hore ma forosuji pastoro e gede godde de ganada do hore ma limduta ko dum non aynaabe bi kambe ne bayde dum do meeda wadde president Laari Macky Sall wadi dum alay sag kambe ne be jeewa nyalawma mo gannada hore ma o do nyalawma de be ciubuto mabbe teddina president Laari Macky Sall ndutaden ko do honorable député e darne makko e leñol ngol mawdo leedo kadi won ko wadi eden baawi jopaade mbiyen fodde duubi sappo eden baawi don hisoraade golle makko e der leedi ndi mbelo eden kiso mbiyen dan ko c'est une première fois ko ngol do woni laawul gadanol ngol yimbe njalti rutude teddugal mawdo leedi senegal e mbiɗa sikki elle ko ngolɗo laawol min kam eko teskimi
ngol do lawru ni gadanul ngol ganna dangol horema aynaabe leedi ndi pop mum ena kawre ena ndutto president la republique teddungal min e ko kawrumi ko ngol do foti wonde lawul gadanul woni le 22 o do mo paden so allah lamdo o jabi sa namni kam me bangi rewbe holno min kebul mi softa jabaade saba eden gandi so wiyama gaynaaka rewbe keddaade hen tiagal saba sipobe nan don donc ko rewbe daribe dadibe donc so wiyama yo president de la republique rutte teddungal rewbe gonta hen tiagal kambe gonodi yeso saba kala do debbo ala bodo sikki dum watta lamdam donc min rewbe emin dadi ha tidi e nyalamo emin noddi dennangal debbo do woni ha to fon fongulemi emin noddi ton debbo soko serero soko jolawo soko njago soko pullo fof no nodda yobe garbe tawtere nyalambe balle aynaabe route de president Macky Sall parce que eden gandi le president de la république so gaynako way darade fi de becce wiye ko gaynako koy president de la république en dagne den dum so neddo gaynako way darade titre eden gandi koy president de la république dagne den dum sabo president rocki toutes les honneurs aux éleveurs eden gandi dum le président de la république vraiment so wiyama ayna am no pot dum rutu de teddungal a kala do gaynako woni no foti arde hay so noddak no foti arde parce que eden gandi to président tawi gaynako eto nawi dum to hande ade yonno avant hade président de la république arde so neddo yeyi beyi mum wawa hen hay sodde sak maro eden gandi dum hande ada way yede ndamdima cioda hen maroma cioda hen dulilma nawtara hen gallema dum foko yettude Allah ko président de la république wadi dum wadan dum aynaabe donc so wiyama président de la république aynaabe ne teddina dum ndaw ko hani donc mi nodde hen rewbe fof kala do debbo woni emi nodde dum e nyalamo yo ar tawtere nyalamo goto fof soko rewbe fulbe yo cinka ha njoda ngara jabbo président soko jolaabe yo cinka adamu en ha njoda ngara jabbo président soko serraabe be cinka adamu en ha njoda ngara jabbo président anda ngaynaako yimbe kambe fof dendi jungo woto pour ba teddindi dum ko dum jogi non wada hal hen nyalam o wonata ko dimas mbo pewde no ko hol waktuuji de yimbe be poti waawdi rendoyde e nokku mo ganduda ko biiteedo grand théâtre ko holdin waktuuji yimbe be tan poti yaade tun a jaram bamodi yimbe be mbi'a ko tiagal 9h kala to neddo woni e nder Dakar so tawi ko noddanga go aduma tobbu grand théâtre dum woni ko gannanda ko hore ma ko do nanira 9h so hesi yoni hanti yimbe gonata tan koy faade grand théâtre haade be kawritoy ton pop hankadi non yimbe gona hanti e gede mumen haande jom nyalaande nde hebi fof o ar ndende ne mudum nyalaande nde teddinen dum beltinen dum salamat haali dum joni e kadi ko dum tan bawden dum wadante hande bawden tan ko wadande dum tan ko teddindi dum gandinen dum ko wadata ko en jii dum mbi'en dum non beydan min sabu sa jeewi hen wadi fannu goto tan o fannu tan hombo yono sabu sa jeewi ko gonga ko wadate ko e remru e jawdi wada ko e gayna kono non teddungal kadi gal gayna ko roka gal mataw ko teddungal gal gannada gal hore ma teddungal bangal fayde sabu sa jeewi president la republique hitande fo mi rokki on nyalande ne ke min horam ministre bolo boccol d'accord mbomi yoni kono non minni burni mi ko nyalande so yonti kala to gondo mi taw on to o taw yi en dolli o taw yi en kungel o taw yi en kolda o taw yi en raniru o taw yi en fatik o taw yi en njum e do wi ko huptudin kala to aynaabe nanodiri dendi hay so ko les cengi mam taw on to dum non rutu dum teddungal tan bawden ha gaynen non mbiyen dum president beydu fannuji kajani heddi dum non musibe teddube tan e yewtere nde yehe ha arte pop ko yi en ngar de kewal ngarde ne pewal bornden ha yodo ngadden needi e neware ko gandireden ko ngaren njabbaden dum pewnen ha moddi wata keppen wata kaaben njoda den sona ar wata njehen paden ha ar njabbaden dum beltinen dum nduisen dum goto fof eden nyaago non arobe be imotobe dowribe nde Allah adda dum ene dow jam eden kadi mbassiyo njafada hayso tawi anamnaaki dum nene mi ko wasiyo sofarebe be gandanda be horema hebe gimmo e dowriji hebe gadda aynaabe be kala no be mbay watbe mbada sese be njara jam be gadda joomum en jam be nawto joomum en jam nyalawmo o kam ala fo ko jidden nyalawmo tan sona yo mawdo leydo welto ina gasa wonde
teddini rabi nyalawmo ngel haysin nako gortan ado way min hen jubbande sel yebobe ayaw habidul pindi tv nyalawmo ko makki saltan teddinira heddo ko non makki kadi o wana goto ko kan woni mawdo leydi ko non ombo jogi golla diibe ombo jogi yimbe be gandanda be hore mabbe o wondi cuddidu mudum kadi ko neddo mo gandanda hore ma so Allah kala do journée nationale de l'élevage wanno o acci dani hen presidental hombe hen wadde miijoji mudum hombe hen wadde jungo mudum Ablaye Daoud kadi hodon gandi kadi Allah wadi kadi o hawrite fofo tawama fofo hay sek mo gandanda hore ma temede jeego me sappo tati ngari jobdi di caution président de la république Allah wadi kadi hawriti koy mudum ko kam totti sek o totto aynaabe totti sek o président totti mbé président de la république kam nene dum kadi kam nene homba teddanira nyalawmo o gouvernement o pop homba teddanira nyalawmo ministreaji di pop yi teddanira nyalawmo députéji di pop yi teddanira nyalawmo nyalawmo ala sénégalais gatchaade heddoto ko non ko wadat tan heedinaabe kono nyalawmo ko bibbe sénégal teddanira sabu ko président de la république teddina président de la république donc 16 million wala 15 million be wadbe do be pop hay opposition hebe teddira am sabu président la kam laami pop dum non wonani en mbelam mono feewi kadi ni ina gasa wonde ndurtorden setan natti woddudi gasnen do bangindi e yaagnudi en di waabe na jalal en to batte communication vraiment eden baawi wiide kam won ko wada hen ko heewi nano ya so arte onon tan mbela ha hande ala tesku yaaji ni jidon wadi mankaji baddi wala ko way non ko yi'a ko do to batte rewbe ma haali dum joni ligge mabbe yubbi wadi fayit jalal en beedo kadi ligge mabbe yubbi wadi fayit do convergence min mi sikkana ni convergence en waawi darade de do darnde kono yettude Allah convergence darima darnde ne gandanda nde horema kambe pop darnde rewbe be e worbe be mawbe be e sukabe goto fof wadi ko fonno wadde ha burtini ko fonno wadde jalal odo ko neddo jettetedo ko koko mbiata ko kurko so laabi juude tan wawa jidde mawbe ko kurko tinnido no feewi no feewi feewi pindo mo ganda horema ala pop ko aynobe jaranaani dum ala fof gaynaaka jaranaani dum kam yontani heno kam o wi kam o yi soklaani homa yette o haali dum hanki jemma o wi min soklaani o don jettami sabu dum do ko min jeyi ko enen fo jeyi ko non ko be yettete be kambe pop jaandiyan ko be kadi be jettete gonga ni kabruuji di ciwa saktudu dum ciwa gasdudu kono be jette sabu en ji jaandiyan ko be leydi di pop goto hen fo darima ngam wadde hen laala mudum lamdam mudum en jettat non pindi pinal tv mo ganda hore ma président directeur général o ko Abou Samba Diop en jehi ton ñanden honorable député e Kalil Cherna ha kono o hollari kañum o mo yeso o mo tiagal o mo hakkunde do kala ko convergence en wada e der leydi he so tini so Allahu lam do jabi kala ko way ma wada en to batti saktude gargol rewbe e waktuji dibi garata hol erango go erota rewbe baynoda e erango tan adande rewbe kam kala do nodda na poti yaw arde parce que bangé restauration e min cioglitone djoudé ne fewi e serwo golgol e min noddi rewbe fo yo ngar ndiaga hen djoudé muen mballandiren hen kadi pour mise en place aussi fotbe yabe grand théâtre be ndiawo yade à partir de 9h 9h30 yo tawbi ton wato hay goto idobi ton parce que kambe ñantat salo kambe ñantat sal grand théâtre kambe ñantat ñalawmo donc wato hay goto idobi ton emin ñaagiibe yoɓe ngar law ɓe ñaanto ha yooɗa ɓe cacca ɓe ngara ɓe jaɓɓo président de la république que yettude at aussi télévision piindi parce que gardiɗo to noon ko sehil jom gallam woni Abou Diop mbaɗa salminamo no feewi kadi ko neɗɗo moƴƴo machallah mbaɗa salminamo de passage que wiide on tan Allah jarama on jarama min beltima e interview o kadi onon ne yo Allah teddin on machallah je vous remercie merci si ndax préparation yi ak yoyu ak yoyu non actuellement mën nañ japp ni lepp yomb na wa japp nañ ni lepp yomb na parce que ñi ngi won juste ci dernier réglage yi parce que boy ñew sax ci permanence bi fan yi nga gis ñu nit ñi bëré nga xamné ñi ngi en pleine préparation
mais alhamdullilah japp nañ né lépp yemb na ludul di wadjal journée bi rek muy le 22 mai fofu ci grand théâtre ñi ci wo askanu sénégal yépp di ci wo éleveur yi parce que d'abord dama bëgg ñi ñëwaat tout ci li wundu journée bi moy idée bu aliou dembour sow am la l'honorable député aliou dembour sow ñukay santi diko gëreum ci idée bobu en tant que coordinateur de la convergence des éleveurs pour l'émergence du sénégal liko sabab nak moy lenn la gis liguey bi am solo bi le président de la république Macky Sall def lepp lu jëm ci walu mbirum cham mu ne dakoy sargal sargal nak buñ ko waxe moy delo ndukal kan lañuy delo ndukal ki liguey le président de la république Macky Sall dañu japp ne bimu fi ñewé batay mom kat mo def ci le secteur de l'élevage lu kenn musul def ci président de la république tay mën nañ japp ne ci nguuram le sam kat gis bopam lu ko commencé ci banque des aynabe ñu gis ne tay li gënonu sonal sam kat yi muy ndox tay nga ñew fu melne dans la zone sylvopastorale moy ñun albu fa lañu dëkk jëm linguère dem baraneru nga xamne japp nañ ne tay buñuy wax walu mbirum sam ci côté yoyu la ëppé nga gis na côté yoyu kat tay lepp lu jëm ci walu mbirum ndox réglé nañ ko jur gaangi nan nit ñaangi nan bu lolu jallé tamit nga gis na ay unité de production laitière def nañ ko fa ba paré li ëpp importance nak gënonu yittel sam kat muy financement parce que ku wax sam nak wax moy président de la république def ci lu am solo mettre en place liñ nane banque des aynabe banque bi am ci ne tay japp nañ ne sam kat bu fa dem man nga fa am khalis investir lu jëm ci walu mbirum sam buñu waxé sam nak souvent dañu yaakar ne ci xar rek la yam wala nak waye cham ci lepp la té li ni dafa bayiwul kenn bayiwul ba ci cham kat yam ci dañuy sam sax pork moy suñu mbokk chrétien yi journée bi dal dañ ci wo ñep kep ki am ci ne rek yow li ngay wuyo moy sam kat ñing la ci wo di ci wo sénégalais bayiwuñ ci kenn jité ci le président de la république nak Macky Sall parce que ñing ko waxé sank ndax Macky Sall kat a gatcha ngalam te journée bi mom lañ ci dello ñukkal kan lañ ko maréné moy kuñ ko ndayalé muy soxnam di Mariam Faye Sall di doon nak mom tamit jigen bi man gor kan lañ ci tek ñi tek ci le ministre Abdoulaye Daouda Diallo nek le ministre des finances wax deug yalla am taxaway bu am solo mom tamit bu mu fété ci walu mbirum sam kat yi kon dal wo nañ ci ñepp bayiwun kenn kep kuy sam kat ñing lay wo ci bis bi jarjeuf mor presque soné nañu mën nañ xam bon waxtu lañu fo wara ñew wa programme bi décliné nañ ko samedi 22 la feulé ci grand théâtre mais mise en place terminée à 10h buñ waxé mise en place terminée à 10h nak ci activité bi am ci né le président de la république Macky Sall da fay ñew liñu sañon moy 8h nañ fekk salle bi fess ñep duggu parce que nak président de la république fu muy ñew bu xasse ba duggu ñep xam nañ né kenn dootul duggu kon 8h 8h30 bëgg nañ fekk salle bi fess del na nit ñi sangu solo ba set machallah xéñ parfum ñew tok ni sargal le président de la république Macky Sall 8h30 dal bëgg nañ fekk salle bi fess del 9h fekk ñep installé wu mu jeex ñu tok xaar le président de la république Macky Sall koku mo nekkon mor Diallo vraiment ñu ngi wo ñep nañu ñew 22 mai inshallah kuma fi deug ni ma massa bo 22 mai inshallah bandirabe ha joni eden kuccindir do mo ngandu da ko cierno mawdo biteedo alhaji kedja sow gummi da haton to tiagal leydi eden baa wiide france eden baa wiide belgique eden baa wiide alma kono fof addi dum ko odo nyalaamu mo ngandu da ko nyalaamu rutrité dum ngal mo ngandu da ko mawdo leydi senegal alhaji kedja sow calmindira e yebobe ayabo habdir pindi tv ngarana min kadi e holna ngarduda e odo nyalaamu mo ngandoda ko duttete tedu ngalo mo ngandoda ko mawdo leydi senegal kono kadi ma aran min e hakkunde ma e honorable député aliou dembour enen bi alhamdulillahi rabbil alamin eden jetti allah eden jetti allah leydi senegal en hani jarde allah en laado mulu parce que en kebi neddo lamdo lamdo labdo redu lamdo ballow sa yari bangi gaynak ci kako bentam balla sa yari bangi remobe ci kako bentam balla sa yari to bangi rewbe ci kako bentam balla dum non eden jettirdum al e kadi huuni foko sababu aliou dembour ifra galanyak e an monsieur ba e odo jalal odo darani leñol ngol yalla daran on e inde aliou halani mi haferde won non ko neddo teddudo way teddindi yimbe e wondude minen fedde amen wiite ko kawral aynabe international fedde de wonko wadi wadi parafoji fof fawi koy do allah inala dum e ballal president de republique
parce que kulum woni be bisu lingu nyaami ko sham yo yettu Allah yetta law do so tawi gayna ko waawi darade na wada parafoji ko perfida o yamiri petitiona dum hebota ko dum non eden belti hen nyalawmo o kala to pullu woni kala to gayna ko woni ene nyaaga yo ar hen ngati so perfida wiama ne rutte teddugal ko yimbe be hondutte perfida rutte teddugal ngati leydele keddi de ene jeeba en dum non si yimbe ne jeema beedo da ko farnade bo teddini perfida teddini ko hore mum aliw nyande demin ngari do min kali ha fer rakal madina gunash o wadi ko tonuji sappo o yo cerno no dum min cikta ko min hokkina mawne am dum ko teddugal nani neddo ne jogota waawa wadirde sibi Allah won non kala ko wona sibi Allah ko sibi ngal natti mujjude non biden jaara Allah e nelaa dum biden jaara be minen hande bakkel yimbe benen joodi be meedani danji yobe bat commande 300 ton rakal pour alimade betaay ko ballal Allah e ballal president de republique dum non kala to gayna ko woni biden jaara Allah biden jaar dum ci wure merci elen gondi mo ganduda ko Abdourahmani Sow gummiido ton to département dagana kankani ala ko addi dum sona nyalaamu mo ganduda ko ruttude teddugal o mo ganduda ko mawda leddi senegal kono rewi koy jungo honorable député hande holno dum do wadema ay a jarama hono wiite mi salmini bandiraabe fof hande way am tanka weltare min ko mi syndicaliste kono hande faandare men programme ali dembour ko bordo wuti syndicat o jogi wuti politique wuti conversa ke welat aliou ko welat peur de république ko dum woni han wuttam ko heddi kon aliou dembour ko kalmi ko journée elwa tan jawtut ko neddo jaaj ko neddo bawdo gondiga mi nyaagu yo Allah waldum o tinno parce que kay woni kan woni jogi politique gayna kam peur de république holi a endamo leñul mo senegal fof den non meda nyaago Allah yo Allah yo an jaharu nahru nyalande bismillah jatt alhamdulillah rabbil alamin kadi peur de république worema min ngum ko kalami ko ngummi aynaabe ki bende panda ko laamu gol peur de république makissal nani on ji hon yete dolli on ji journée elwas on ji programme elwas moderne mi haali dum dar on ji ko woni fo heddi non yimbe tinna be law ber moen be jiide yuma be jiide baba be jahara yes ayna be balle formation mbade organisation be andi ali boni on programme sabu hecce wami reswar yimbe département dagan o wi so mi pari ko mi bado tournée national sud lugure seno sena nani mi halda bibbe aynaabe mi halda rewbe mi halda moobe keba banne formation banne organ keba financement den non min gorfen andi min kalami tan ko hakku namal ngummi aliw mere nyaago Allah yo Allah jagabe tinna aynaabe wonbe luggebe aynaabe wonbe ceene he aynaabe mana rewbe asukaabe yo mbade formation be balle financementji timmudi be balle dum non mere nyaagi journo yo won journée nationale kadi aynaabe be garda a hono wiyete culture mumen wona wayne kalaaji rewbe mbada kotone be kollire gayna fo yim fondinten senegal culture de république anani yo be tinno dum be jogo fullo jogo faide en nyaagi yo Allah okkur aliou demo réussir yo Allah okkur peur de réussir yo Allah okkur ben réussir yo Allah okkur yo senegal réussir merci jaram abdourahmane so mbitemi ngardimi suez fc komi département dagana heccen ko iris war bir amen nani mi halta komi gumani on jaram merci bindi tan ke noddangal ngal so ali noddi ayna ina haani ayna bebe notot sadum ali demurlel kany woni premier responsable digital pds démission taw président maki assemblée gilende be ciow assemblée nationale Macky Sall o ala fo mo nanani dum e nder Afrique o ayi dimbrilel idi dum ton tawi waɗi démissionné PDS tawi dum ton wi dum yo yaltu assemblée woppu fo ko président o Ablaye Wade wenno dum o ara o kamne o liggo comme no maître Ablaye Wade liggori ni maître Ablaye Macky jaɓani dum ɓe naate nder liste ɓe mbaɗi ma won ujunnaaje nayi gurel e gural e nder Sénégal ɓuuro ko fo ngoɓe ngari won Aliou okki ɗon Macky Sall neɗɗo nder ɗe ɗum ɗon président Macky Sall woni président de la république du Sénégal Allah okkiɓe wone o wi Aliou Demboulel ho ko jiɗɗa mi waɗanma Aliou Demboulel wi président min ala ko jiɗmi ma sona guittina aynaɓe gueɗal ngol konngol gotol hengol foti yonde aynaɓe
et puis kadi président Macky Sall liggima e der gaynaaka e libbi jeegom ko laamu gonno do o liggaaki dum e dum chapan jeegom ko wadi dum e gaynaaka nden non Aliou kadi noddi noddangal aynaabe yobe ndutu président teddungal yobe mar caution président de la république ko fera wadede an donc ndimaago warat dum e neddagal e sab dum président de la république mo waawno wiide baydi ko président de la république sénégal naabe fof be dendi komba o ha yottima do yottido ko président wawi wad fof be wawi tan président merci be jaa o yo be ndutu président teddungal ngal o noddi aynaabe aynaabe mbadi gay gaydi jeeyam mbadi ko fi on président de la république ha rufi o rewni chek o e sawrunu o weedi mawni ko sel makko gido makko Abdoulaye Daoudé Diallo e ministre des finances et du budget maire de la commune de Bokki Diallo o wi dum chek o on weedi président de la république ɗum woni caution noon hay goto fe yiide waɗita wona noon e nder monde kam e so ɗum ɗon yawti Aliou Dembou président Macky Sall so rutti ɗum so wi aynaɓe ɗutti ɗum teddungal o waɗi ko hani puisque président won ko waɗi e gaynaka président yiɗi tan ko gaynaka eyi ko jagguiranɗo aynaɓe hano fewi eyyi neɗɗo noon sa jagguirani yimɓe foof wasta tan jambiɗo eyyi ɗum ɗon kam hono wiyete ɗum ɗon weeɓani e aduna he waɗande yimɓe foof ɓe belto aynaɓe heɓe cowa ɓe cowa e nder réseau sociaux ɓe kaala partout kono ɗum ɗon ko haala tan eɓe kaala goto foof haala tan ko idée muɗum quoi mais Aliou Dembou lella so noddi aynaɓe tan ɓe noto ɗum puisque Aliou ala ko darani so wona gaynaka Aliou yiiɗa waɗani exploité aynaɓe pour woda ko daña mabɓe Aliou yiiɗi ko dañde walla aynaɓe adi foof salmindema no fewi juuradema Bamoudi Ba en calmini technicien o salminde kadi Pindi TV foof ardinde calminali ceernajo men gonɗo toono Abou Samba Diop noon calminirten Daoudo Dia e dendangal gollotoɓe ɗon no Pindi TV so ɗum ɗon ɓenni ñalawma o no mbiɗa ni ko nogasi ɗiɗi lewru ndu ko mois de mai gonɗen koye nogas ɗiɗi lewru ndu ko dimanche oɗo paaɗo caggal ɗum ɗon eɗen gandi enen foof kadi ko hunde nde ganduɗa nde ko hunde nde ganduɗa ma taw Allah rewni ɗum e honorable député Aliou Dembou Sow ko hunde fonnode waɗede guila ko ɓooyi saabu baɗanteɗo ɗo baɗanteɗo teddungal o waɗi ko omo waɗane teddungal taki en noon hanuji ɗum e teddungal en mbawa dañde ko ɓuuri teddungal teddude wawa hunde ko mawni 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 ko fof ko teddungal tan hakkude Allah e jomiraɗo hakkude men e jomiraɗo walla hakkude Allah e ɓurnaɗo windere woni mbo nuli o ko teddungal woni hakkude mabɓe hakkude men enen e takɗo eno ko teddungal hakkude men e jinnaɓe men ko teddungal hakkude men e patron e men ko teddungal hakkude men enen e koye meɗen ko teddungal wadde neɗɗo kala mo horsini tan a teddinat ɗum ɗum ɗon noon so tawi honorable député Aliou Dembou Sow mo ganduɗa o ko député Alassane National cuuɓaɗo suudu cuuɓaɗo tedduɗo suudu sarɗiji Allah rokkimo kadi wonde membre secrétariat exécutif de la PR rokkimo kadi wonde neɗɗo gardiɗo convergence des éleveurs pour l'émergence du Sénégal fedde nde ganduɗa ko fedde rendinde pelle taw foof kadi ala ko nde yahata ala ko nde haɓanto so wona gaynaka Allah rokkimo miijo wiide gaare dutten président de la république jettoru teddinen mo gam ko waɗani ko leydi ndi ha tengti ko waɗani ko gaynaka yawtuɓe ɓe mbaɗani ɗum en ganda joggorɓe arde ɓe soma mbaɗoye ɗum kono kam yawtuɓe ɓe mbaɗani ɗum waddi ina hani yimɓe notombo hanɓe notade mbo ɓe noon kadi ko aynaɓe poti ardade e foɗɓe notade ɓe waɗimi wiide noon goto foof kondu fiya ko ndun wondi umata enen foof eɗen gandi neɗɗo so welama wi min mbiɗa teddini président de la république ko waɗani ko awoɓe goɗɗo wimɓe teddinama ko waɗani ko remoɓe o wimɓe teddinama ko waɗani ko fitiram golle en oɗo wimɓe teddinama ko waɗani ko julago woni secteur commerce kono Aliou kañum heedi koye gaynaka ɗum saabi o wi mbiɗa teddini président de la république gam ko waɗani ko aynaɓe te kadi ko hunde yiyatode memotode mbiɗa min kalda e musidɗo goto o wi dolli ƴette tan watte e inde aynaɓe fewde ha fewa waɗe clôturé ha hawra ko waɗa nder ko waɗe toon ɗum ɓolum sonno ko ɗon président Macky Sall haɗanno aynaɓe omo hani rutte teddungal kono noon Allah waɗi e gueɗe goɗɗe e gueɗe goɗɗe minenne Allah waɗi Allah waddi amen ko honorable député Aliou Dembou Sow so tawi o ƴetti hunde wona omo waroy neɗɗo wona omo hoyno neɗɗo wona omo waɗoye ko boni wona omo waɗoye ko soofi ko mbeɗa ƴetti yi ande mbeɗa jogui yi ande mbeɗa felliti yidde wallede ne teddinirmi mawɗo leydi ndi minen min mbawata ko yaadude makko minenni aɗa wiya to batte communication mataw ko min ardi ɗum komi almudel hen ni min ɓuuri famɗude wonɓeɓe communication jo tawno ko ɗum cengɗe kewɗe certuɗe kono ɓuranmi yidde wiide yimɓeɓe la presse jayadiyankoɓeɓe yooɓe gandu palace uji mabɓe nani toon yooɓe gar
yora de badge ma wor ko gando da ko ko dum carte de presse wadante kala gondo to na woni presse a ari de poddar de do poddar no poddar du a hebat cartal gal dar dar poddar dar do yo yimbe be kedi ngar e kewendi noto noddandu tawno goto fof mbimi so welam wiemi harani kon hade ko leedi senegal gonda ar jeado mi medani e lam makisal wona gongo sa welama chalada biya min de makki mahanani mi galle rokkani mo dum en wona sabo yenen fo en baadum danju min mi dañani dum ana dañani dum kono non sa ummimo do e dakar mi ummimo do e dakar en jetti oto eden pay tariji ada andi tali ndewte non no wano adi president makisal eno way hande ni wona goto ada andi ko president makisal hebi leydi ndi e joni ada andi won aménagementaji di beydor den ada andi gede kewde gonde ton o kalami ko do ka seedi mudum waddi goto fo wonko meedi e golle de president makisal golli wadde so tawi wiyama teddungal president makisal ko yimbe be fof nodda en heddi ko aynaabe jogi ndi do yiande dum kadi boyi aynaabe miijoji mudumen sonno leydi ndi ka aynaabe tan hettono tanno ken gummima do gonden doni kon biitan ko en dañi hunde fof sonno aynaabe be ne kede teno tanno ko benni do ebe kede kono yobe buri hettede jidmi wiide bandiraabe tan ko dum nyalawmo teddungal wana nyalawmo nyingirde wana nyalawmo nyingde wana nyalawmo woytaade metti wana nyalawmo haalde doliance ji kewdi ko nyalawmo teddungal president de la republique du senegal teddinira nyalawmo inniraamo to worbe ko ministre du finance et du budget woni abdullahi daoud jall innira dum to rewbe ko madame mariam faisal wadde rewbe be manji hen ko yimen worbe be manji hen ko yimen woto en nawdu non gede didi wonde gayna ko wonde pullu ini wadi fulbe ganda gaynaka a hawra do pullu biya dum gollo dammol no jamorte wawa an mbere mbewba ko bo paddo wala mbewba kambo ko bo nyaaw wala ko bo ngumala wala mbewba ko bo wawa paske wona gaynaka kawra do e neddo mo gonda o wona pullo ko namnyida mo dum hol fu o halanma wadde firti pulago e gaynak ane wawi nawdede kono won pullo mo aynata won be ganduda kanyum gona fulbitebe gayna wadde so wiyama gaynako leddi senegal di fof nodda hen dum saabi de min kalfina communication min mi wadi fere ha dañmi 3 spots différents woni bayinaaji tati ciirtudi min bayini e demgal pular min badi bayino e demgal jolf min badi bayino e demgal sirra taw ko sirrabe notobe sirabe ngondabe non jinmi wi ko sirabe non be demgal mabbe min bayini en do joni e min poti bayinde demgal sirrar taw ko sirrar haltende sin salum wadde yiddi wiide tan hay goto hay goto hay goto dawaka e de do nyalde ko yimbe be fof nodda hay goto dar ton no wi min jey kono kala garda ton yo jaggu kanyum jey wata hay goto wi ko min tan jey kono kala garda ton yo taggu kanyum tan jey dum woni hol dum woni wata ar biya hay goto memata ko an tan memata kono an ettu gedal mangal ganda won gedal gonga ganda joomum nana dari woppo dala ko dindu don ko jappe cionko dum woni ko nawrat nyalomo yes dum do kadi goto fo iyande mu wasa dari da wi dum do ko dum politique wasa gonto wi ko dum politique mi arandi ko woni gongo ko ngurndam aduna woni politique ngurndam moddam fof ko politique waji dum heddi mbela ko politique politicien wala ala ko huni ganda ina hani ina jagguden ko ina hani jagguden ko ina hani mi uddire ko gongol tan en ji ko boyani nedde dari noddi wi jinmi ka ngare mbarandiren e dadibe leydi men pourtant o dañi noti o dañi noti haade wadi maybe hena hewi wadi mbere sikki on do noddanga nodduno ina serti noddanga honorable député ali dimur noddi wala ngare mballe kam mbarandiren e dadibe dano jeba do e dadibe leydi ndi ngare mballe kam huccindirde e mabbe sukaabe njalta ha sappo e nayo may hen e pourtant won wiibe on don ko haliko e ko hunde fonde wonde ina yodi wonen non bi sabu ko be jamno yaltu min mi yaltanaana yaltan joni non o do wi kanyum ka ngare mballondiren teddinen president de la republique sabu wonko wadani leydi ndi ka yawtu be mbadan elle ko dum do buri hande bandiraabe ko adi fof ko weltare mawnde ha en gandaade haadi beltiden fof ko hande buri sabu en noddama de jidden en noddama de jeeden en noddama keddu ganduda eden jogi kalden hen sabu sa aynaabe kaalama tan enen kam en dillat e holko kewi aynaabe senegal fof e teddungal aliou demburu lel gardido convergence des éleveurs de l'émergence du senegal homo noddi hen hombo homo noddi hen pelle aynaabe de fof hay goto min keraake hen gila nord ha sud gila west ha west wadde en kali chengde nay senegal de fof sabu gaynaaka gedi wana tan fulbe ko gongo non enen fulbe heden jogi kiram sa gaynaaka haalama tan cikken enen jeyi kon yen gandu hande aduno tolni mo ganduda gaynaaka natti wonde leñul ko dum hanti meccal te ko meccal ganduda gal hande ala fo mu yeta en hore mu wadde yon gandu wana enen bolbe notto hen aynaabe senegal fof no noto hen holko be nototo be jidi ko teddinde
wala yettude wala jargude mawdo leydi ndi sabu non mawdo leydi ndi ko waawi haaleede fof heden gandi homo wade gaynaako ko hay goto meeda wadde taw ina wayna do ina rabbidi en baawa wiide heden limta ko heden gandi homo darani gaynaako no feewi te homo wade gaynaako ganuda ina foti haaleede ina foti yettede sabu neddo kedi sa yidi yo beydane il faut njetta dum sabu ko yettudu neddo takat neddo softude takat neddo kedi waaw weltade kedi anda badantedo no jari ko wadante ko belma kedi waaw membaade ha wada do suwano do hebde hay Allah takdo meno sino tobo wondo tobat hande jango bangi goddo tobe waaw jango bangi goddo tobe ina sadi tobo tobatan leydi ndi fo tobde nyalamo goto wala aduno fo tobde nyalamo goto saka non so wonti neddo wadde heden gandi lamdo leydi ndi son excellence president Macky Sall ko darani de gaynaaka no feewi no feewi no feewi kon hatta ma en kal kedi kala do ganuda hebaana gedal wana e makko woni kon non waato ko tinaaka te sa Allah jabi dum do dum batten ma rokku dum hakkille ha ganuda kala do memaano sa Allah jabi mbir sikki so oodo journée yawti ma ton waaw hebde heddi ko non kala no waawi wadirede so yottima yo taw ko jeybe be kebi hunde ummo tan ina weeyo yahe miskine wala yahe joomu en hawray baadon yam mi hebbo mi wadaay pos taw wara min jeey dum aussi ko hunden ganuda heden bade hen attirer attention yimbe ne feewi sabu ka gaynaaga haala sa gaynaaga haala mo ko aynaabe kala aynaabe no heden gondi homo woni gaynaako woni jogido sawrumu jogido saretaaji mu jogido bamdi mu sa nangi mu wuli on mo ne nangi sa nangi buubi amone nangi ko on woni gaynaako en biyaani heddibe gona aynaabe won hunde fo no wadi joomu hunde fo no kedi wadi no buri yoddude yoddube hen non sa nyalawmo ari ko ben buri soklede heddibe minen waabe ne yom fuko aynaabe ni kono ko aynaabe kartaabe hay so min jogibe nay ni minen min ngugata minen min ndiwata nay minen min eggata wadde non buri soklede burbe jeyde nyalawmo burbe yidde yede yeso president president yebe en anda ko be ngoni aynaabe be ngoni be wadanta be nyene fuf hay so tawi ko occasion mo ganduda webani ni yo mbad fere ha be ben kam be keede yeso be ngono devant l'écran taw president kala de hucci yid be diiter mu ko ben yeta kedi hobi nyaagi ben so be ngari kala hen waawdo wadde témoignage mamin chubo yo mbad témoignage neddo sa yetta dum a halat hol ko wadi wonko president wadi sa wasta taw yeji tin dum te ko dum hunde moddere so siftoranama ma wona dum welama wadde yo ben wodo subabe hen be ndarobe mbada de témoignage be mbi aha min konmi ko gurel nangam president wadni amen forage a wadni am nangam nangam e nangam kambe gandi ko be mbadana eh bayde ko jettor wiya non yen bad fere ha nyalawmo yod yonudo nyalawmo non woni yen gardu e needi yen gardu e neware yen gardu kede e deejere sabu yimbe bo fonen jeebo men neddo kam sa yidi wadde ko moddi sa woné wuro so tayi ka badaw ko moddi te won haalobe don tan kaadame mi watta detail wadde yen gandu wonbe jida yo journée wadde reçure goto men fof yo wotto hakille goddo goto men fof yo won gendarme hakku mo goddo goto men fof yo ren goddo ha nyalawmo waaw yubude ha nyalawmo waaw yodde enen wadbe organiser mballen yimbe be no be gardini e dow jam e teddungal yo be kotir non aussi woten gojatan be ngari so be koto wonto problème donc mbaden fere sobe nata be natire sese sobe njalta kede be njaltire sese parce que ko responsabilité men yimbe be ngara e jam be gona e sécurité be koto kede habi njotto e galleji moen e dow jam dum woni message mo jinno wadde lancer so dum yawti non mi tongat tan ko yen ngar e kewendi yen ngar e kewendi e mouvement o do mo ganduda ko nouvelle vision wete parce que ko mouvement politique ngaduda ina walla ndira kedi e convergence des éleveurs du Sénégal Aliou Dembour Lelo Sow min ingénieur Mamadou Bakou min ardi mouvement on wadde mbedi nyaagi kala jeyaado e mouvement o wala kala mo hakkil mu jaggi mouvement o do wawi wonde Sénégal do wawi wonde banlieue de Dakar do wawi wonde région de Thiès yo ar noto e journée o no wawi wadde fof yo dum jaran dum hunde fof sabu nyalawmo wawa burde o do nyalawmo nyalawmo wawa teddu ha burde teddu o do nyalawmo te enen bonko o do nyalawmo tan jogi den te ko dum vraiment bénéfice mawdo e men ko jiddom ko halde fof mi wawa dum hal ko heddi ko mbeda mi yatt yimbe be no feewi mbeda mi yatt non surtout non oɗo média mo kalten woni Pini TV parce que kambene kala de jimi gaynaka na haale mbeɗe yiɓe mbaɗe hen juuɗe mumen ha timma mbeɗe ñagani moon yo Allah rokku moon ononne ha ɓuron ɗo yeta ha ɓuron ɗo ha mbatton yeccitade woni ko caggal moon ina woɗɗa hakkude moon heddi ko bandiraɓe on noddama e kewal mbeɗe yetta moon mbeɗe juuro moon ko Mamadou Ba ingénieur gardiɗo mouvement politique nouvelle vision tout to gamaji saare
arno halde o do journée on jaram wa salam nyalam o kombo got ko 22 mai ko don da grand théâtre do ko ruttude tedungal o mo ngonduda ko mawdo leedi sénégal mo gulali kulbinani liggido kadi yimbe gandi liggimo mena wada ko wadata ko kadi ni kay woni famdo hala mawno golle kono en jettat kadi ni sababu majum kala ko yaa won ko heedi tiagal mum non ko honorable député aliou dembour lel gardido convergence dum do des éleveurs donc en jettat mo sabu nyalamu on waawa waddi taw en jettani honorable député aliou dembour e wondibe makko ifra en jalal en jam e nyalamu be daanotaako ngam nyalamu mo ngandu da ko teddudo ruttude mawdo leedi sénégal teddungal dum non bandirabe yebannobe ayaw habdirde pinde tv do tiagal to ko ibrahim chomban ha saha goddo njokkon e yebde telemon alla jaramon jaramon.